weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde sukaɓe heblo afrique weltare ayawo tv takkusan yoni ha toon to ñakaka wuuro an jibril ko ɗin waktuji joni ha toon to gurel boubou galle lo kama ɗin waktuji joni ha toon to ngolel dande maayo galle alsane amadou ko ɗin joni ha toon to sardogo galle mohtar adama ene jeeya e gardidi kabuji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al-Ghazouani o arti ɗo e lamorgo leydi Mauritanie ummorademo toon to leydi Chine gardiɗo radio Mauritanie wawi rokkude ɗemɗe gendije ɗon e département e radio Mauritanie to leydi Sénégal gardiɗo jagorɗe mabɓe Ousmane Sonko ma waw kay wadde bayyinago ko fate hono politique mo général ɗo e 13 lewru ndu gonɗen ɗum maire mo wuuro Dakar Barthélémy Diaz afi hayre kay wonde wadde panneau solaire toon to juma Masalikul Jinan leydi Mali ma mbaw wadde ƴettude fodde ujunere temedde joyo hakkude policier ji ɓen sapeur pompier en a PDP wawi hono jertinde ɓen waɗoɓe hono vidéo ji ene nelda kay e ɗin page uji men ɗum noon yo ndento ko mbaɗata ko min jaha toon leydi Côte d'Ivoire Niger Tchad Kenya Soudan Cameroun RDC Congo ha toon to jolam jaɓeri leydi France Allemagne Argentine Brésil États-Unis wonde Russie e Cisjordanie hara goɗɗe joni joni min jaño e kabaruji ɗi. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannungal kayitaji ha e golle kala Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo bittuɗo leɗɗe hay ɓen kollaɓe cafrowo yogay ñabbuji cuuretoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seyɗani memi kala Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo holto tawete hande o wo tawete koto Paris lamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpiteɗo lasrari yanke kumpiteɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi France ene waɗi WhatsApp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal ene wiye Ceerno Abdoulahi Diallo sa jokkodire on batta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko Ceerno Ahmadou Dia jeyade to leeraɓe taweteɗo toon to Dagana ha to Rosso base on noon sa yiɗi jokkodirde mum batta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie woni Ceerno Siré Diallo sa jokkodire makko kanko Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko melga wuuro jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitima hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno yahya ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni madina gounas jokkodirta koye amadou sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto galoya jokkodirta koye aissata touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye mamaddi moya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto pikkina jokkodirta koye amadou isma ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto melga jokkodirta koye abdoullahi diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto marsi bou ɓeesa jokkodirta koye amadou diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie bisimilla moon e kettuki ɗo e nder haalirde men hono radio ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e ñalawma hannde o hoore biir jeeɗiɗi lewru siltu ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi taw kadi to natte ɓosoje to ko Saydou Abouba toon to Likseyba hono gorgol e yeeso haalirde nde Alsane Oumar Mbocc gorko mo saɗɗo no mbiɗen e gardidi hono kabaruji men gardiɗo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani wawi artuɗo e lamorgo leydi Mauritanie wonno ko ñande aljumare jeegom lewru siltu ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi umorade mo toon to Beijing hono toon to leydi hono Chine gam tawtorenedemo toon forum bananoɗo toon hakkude coopération kon sino africaine woni FOCAC ɗum noon wawi hono yiddude nande makko Xi Jinping ɓe mbawi jewti toon ko ɓamtata katal leyɗele ɗiɗɗe leydi Mauritanie e leydi hono Chine jaɓɓimo to aéroport international mo Nouakchott nodduteɗo Oumou Toumsi ko gardiɗo jagorɗe ɗe Mouhtar Wuli Ndiaye wondude e kolaɗo kuuɓal galle lamorgo wondude ko hono jagorgal hono conseiller to galle lamorgo to e en terɗe hewɓe no fewi jaɓɓimamo toon e kañum e directrice adjointe mo cabinet to galle lamorgo to wondude e gouverneur mo Nouakchott banggue hirnangue wonde e vice président taw ko région mo Nouakchott ko ɓen tigui mbawi hono jaɓɓoyademo toon jagorgal leydi hono Mauritanie ko fati wawde kay hono ƴellidde cukagu kañum ni e golle hani e ko softinta hono ɓandu Mouhamed Abdallahi Wullo Luuli o wawi wadde hono pottital ñande alkamisare ɓennuɗo de visio taw ko conférence hakku makko e ɓen taw ko juɓɓudi sukaɓe taw ko doyaɓe to hodde El Gharbi ɓe mbawi noon yewtude hen eko ɓamtata e laabi toppitaɗe e wadde kay goto foof mate kadi ma waw kadi halfinede woneɗen golle ha yito hen hoto mum kadi e guele cuggue gonɗe hen foof ɓe mbawi yewtude ɗum noon gam kay wawde kay nawrude golle ɗe yesso e wawde kay wideɓe kay yoɓe ndew kadi hono lawol ha wawa kadi ɓe mbawa ƴellidde leydi ndi eko fati kadi e cukagu kadi foftede kono ɓende ene wayno sukaɓe de hakkude mumen e kanko jagorogal ngal kañum e ɓen sukaɓe hodde El Gharbi ɓe mbawi noon waddi hen jewte payidinde no fewi wawde kadi namdade e won eɗen namde e yidde kay wallede mate kay aɓe mbawa kadi dañde hen humpito no fewi eko fati noon e coftal ɓalli ha eko nandi hen ɗum noon pottital ngal noon wawi wonde taw kadi koye en ɗin délégué ji en tawta ɗum délégué régional taw kadi koye sukaɓe hodde El Gharbi wondude noon e ɓen taw ko représentant ji taw ko kulupaji gonɗi mbawi hono tawtorede taw kadi ko ngal ɗo pottital ene wayno ha hande ko ɗo e lamorgo leydi hono Mauritanie ene wayno dey taw ko jagorgal ko fatti ndema
wi wonde ma ƴettu hono peeje ngam handade ngam ƴewde kala ko fate e ñamon ko fate e ko awa ko marema hisnu ɗum ɓe daña kay ndintude moƴƴude taw kadi koye kaɗo ndema kaɓe kuccani o wi noon alay saago waɗe ko wiyete équipe aji ɓe mbaɗi équipe mawɗo sappo e ɗiɗi équipe taw koto leydi to hani to dow to e wallodirde taw kadi ko de dornaji mbawa kay wadde ɗum ha ndema ka wawa kadi yawru yesso hani e kuɗoli ɗin taw kadi ko jawdi wawi kadi hono durde ɗum foof alay saago toppite no moƴƴi fode ɗo e lebbi 5 ma ɗum révidé no hannirta ni kañum ɗenni e diwanuji ɗi kala ɗo waɗi taw ko ɗo remete hani ɗo waɗa durgo ɗum foof alay saago ƴeewe no moƴƴi yuɓɓine ha taw kadi ɓen remoɓeɓe e ɓe kadi taw kadi mbawa yirade ken koye mumen radio Mauritanie ɗo dey ko ɗen ɗemde gendiyankoje ɗo leydi hono Mauritanie Pulaar Soninké Wolof mbawi dañde taw ko département hono Keso Pul wawde wadde hen kadi gueɗe mumen caggal kay nde waɗi kadi kanko directeur général mo radio Mauritanie Mohamed Abdoulaye Kader Alada wawi kadi joddade kadi e conseil mum d' administration wawi eɓɓude ɗum o wi noon alay saago ɗeɗo ɗemde garɗine nawe dow ɗum noon e teska hay e ɗin taw koto concours aji hono baɗoji ɗemɗe gueɗiɗi ɗi kewano waɗede hen alay saago o wi noon ko fayi arde hankkadi kay kala ɗo concours waɗe taw ɗeɗo ɗemɗe guendije ene coɗe hen mbaɗe hen no ɗeya ɗemɗe mbaɗini alay saago ɗeɗo ɗemɗe kañumne mbawa kadi ko waɗede nen haaɓe daña hen taw kadi ko gartam tigui rigui toon to leydi hono Sénégal no mbiruɗen en gardini hono kabaruji men ene wayno dey caggal kay nde laamu ngu wawi kay hono ittude hono Aminata hono Mbengue kañum jaayi e wonde e on biyeteɗo taw kadi ko Abdoulaye Daouda hono Diallo taw kadi ko ittude ko wiyete conseil des collectivités territoriales kañum e conseil économique social et environnemental ɗum noon ene teska tan ɗum noon ɗo e sappo e tati nduɗo lewru ndu gonɗen kanko kay jagolgal gadi jagoɗe hono Ousmane hono Sonko ma waw kay addu toon ñande sappo e tati wawa kay bayyinde kañumne ko wiyete hono politique mum taw kadi ko déclaration politique mum général so tawi kay ɓe carani suudu ndu ñande sappo e goho walla sappo e ɗiɗi noɓe mbiruno ni ɗum noon hande ɗo to leydi hono Sénégal maire mo Dakar Barthélémy ono Dias wawi kay afde ñande aljumare jeegom lewru silto ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi taw ko way ko hayre ɗin panuji solaire to juma noddeteka hono Massalikul Jinan ɗum noon o wawi kay wiide wonde ɗum ɗo de fadarde ko wawde kay moƴƴinde gonka ka hani wadde tawde ko sécurité ko fatti e hono énergie wawde kadi ustude ɗum e ɗin kadi koɓe kutorno hen ko wawde ɗiɗo wadde hono panuji ɗi hani ko gaz uji ɗi foof wawa ustede hen ɗum woni fadare nde e wawde ngay garɗinde kadi taw kadi ko wuuro Dakar ga ngo no hannirta da yettini ha hande ko ɗon ko fate noon e ɗin taw kadi ko caɗele garoje ɗo ko wiyete hono violence uji ko ene wayi noon yuɓɓinama toon taw kadi ko taw ko atelier balɗe ɗiɗi taw kadi koye e wawde hirjinde wawde wadde heblude ko fate ɗen ko fate ko wiyete hono violence ko taw kadi koye oɗo genre biyeteɗo hono VBG ɗum ɗon taw kadi ko wawde kay hisnude kadi taw kadi ko gonka ka ɗum noon ko nande ɓen ɗiɗo projet ji beste en PADAESN PASEN ɗum ɗo foof ko e wiide hono Abdoul Kader taw ko taw ko fanniyanke ko expert mawɗo e ko oɗon sifa ko on tigui wi ɗum ɗo de alay saago ɗum garɗine no fewi taw noon ɗiɗon balɗe ɗiɗi taw kadi addi koppereje ɗe ko banque mondial kañum ko union européenne wonde banque islamique de développement ko ɓen mbaɗi hono koppereje ɗe yete ni ha hande toon to leydi hono Sénégal ene wayno dey chambre mabɓe taw ko commerce mo Sénégal o ene jogui dey caɗele mawɗe ko pooɗe duure hakkude mabɓe ɗum waɗi noon oɗo Birane Yaya Wane taw ko kañum représentant coalition ande départ chambre o wi wonde ɗum ɗon ene foti yurnitede taw kadi ko oɗo ko waɗata ko ene wayno haydara ala ko laaɓi e oɗo kadi taw kadi ko chambre de commerce toon ala hay gueɗe mum laaɓani no fewi foti ko dartinede itte sake waɗe caggal ɗum waɗe audit taw kadi ƴeewe probléme uji ɗi goɗɗi toon ɗi foof wawa kadi hono réglede hande min jaa toon to hono Madina hono Gounass taw toon Amadou Samba Lo o haala men watta men e gueɗe hono mawlud nde tawno wonde guila goo mawlud ha mo gonɗo ɗo e dendagal hono leydi hono Sénégal burdi o ene jangge duwawuji ɗi ene jangge ɗum noon min mbawa tawoydemo toon to Madina Gounass Amadou Samba Lo a salminama a juurama.
barakatuh. Alassane Oumar Mbocco mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Alassane Oumar Mbocco eɗen gandi gonɗen koye lewru to dondu mawlud nabi sallllahu alayhi wa sallam ene jogori yuɓɓinede ɗo e nder wuttutugo Madina Gounass ɗum noon dimanche janggo so arti jamma muɗum ko nden jogori yuɓɓinede e nder wuttutugo Madina Gounass guila oɗo saaha Alassane Oumar Mbocco ɓen no ganduɗa ko jogorɓe tambade on jamma mawlud nabi ɗo e Madina Gounass eɓen denti eɓen mbaɗa tribus eɓen defto eɓen mbaɗa ɓurdi guila oɗo saaha mo gonɗen ha ñalawma o yetto ha jamma o yetto kamɓe denagal bandiraɓe kala enen gandi Madina Gounass ene yaaji alɓe ene kewi wadde ni kamɓe kala machallah eɓen denti nokku goto kala saaha eɓen jisdira eɓen wadda gooɓe jiila e nder jimɗi ɗi ɗum nden ɗo Madina Gounass jimɗi poɗɗimeɗe ɗi ko cuɓaɗi e jimɗe ganduɗa jaaduɗe e jamanu jaadɗe rendo ngo taw ala poɓɓe ala kadi buubaji ala kadi hongude eɗen gandi ko fate rewɓe kamɓe ko jamira koyo keddo e galleji ɗi ma micro waɗe ma jokkodire e radio ngo goto ko wona e suudu muɗum wattono mawludu muɗum ene rewa Allah ene inna Allah ene heeɗo mawludu o ha weeta inchallahu mawla bandiraɓe kala jogui hen weltare mawɗo no fewi ɓen joguitiɓe ndin juɓɓudi mawludu o ɓe koddiri sallahu lamɗo ɓe ko fate sonorisation o heɓama micro ji keɓama kala kaɓɓiɗe jatoje e jamma o ha rewa lawol ha yuɓɓa guila séeji muɗum ha e jooɗere muɗum oɗo saaha foof ɓe ndendini yuɓɓi rewi lawol e yamrode ceerno e miñum ceerno Ibrahima ceerno e dendagal dental ngal kala e kuuɓal eɗen gandi gorsiraji ɗe kala machallah e on jamma so yonti ko ɗo gar hawde mawludu o ɗon e jama mawɗo koko Madina Gounass Alassane Oumar Mbocco ko musidɗo won Amadou Sambolo ɗo e Madina Gounass feeto Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Alassane Oumar Mbocco. Allah jarama Amadou Samballo golle ma peewi hono jooɗi enen mbiya wonde allahumma amini eko duwa toon eko ñaaga Allah foof yo Allah ƴeŋtin ɗum toon ɗum noon allahumma amini ko an uddi kumpital men e ɗemgal pulaar toon to leydi hono Sénégal jaɓanten ko leydi hono Mali hono police mabɓe hono national e protection civile woni hono sappo woni ɓen toppito ko feede ñippude cumuji en mbaɗ kay ko fate hono taw kadi ko recrutement fodde ujunere policier e temedde joyi taw ko sappo pompier ɗum noon enen gandi ko ila ujunaji ɗi sappo e ɗiɗi kamɓe nde aɓe jogui kay ɗen caɗele kay e wawde kay force mabɓe taw défense de sécurité woni FDS en ɗum waɗi noon ɓe mbawi kay wiide wonde e caggal kay ɗiɗo crise aji mawɗi no fewi ko fatti noon e ndenka mabɓe ɓe mbawi kay wiide wonde aɓe mbawa kay wadde ɗiɗo ƴettude ɓeɗo yimɓe gam kay wawde kay ƴettude kadi wattu hen doole ɓen e wonnoɓe toon hani tawta ko fama noon taw kadi ko ɓen kadi ene poti kadi ono ƴeewede e golle mumen ɗo ene wayno dey ko autorité de protection taw kadi ko des données à caractère personnel woni APDP ɓe mbaɗi taw kadi ko jertinago e ɓen noon waɗoɓe taw kadi vidéo ji noddeteɓe hono vidéo men ɓen yo mbaɗ nden to kadi ko mbaɗata gueɗe ko hani e gueɗe caɗele ɗe mbawata kadi taw kadi ko waɗede e nder page uji mumen Facebook taw ko luwaji taw kadi ko gonɗi ɗi kerori ɗum noon aɓe jaaha aɓe mbayyina ɗum e nder ɗum ɗon web TV mabɓe hani e blog aji mabɓe hani e taw kadi ko plateforme uji goɗɗi ɗum ɗo foof aɓe jertinaɓe ɗum noon koɓe mbaɗata ko nde tawno wonde ɗum wona kamɓe jeeyi aɓe poti rentade ɗum no fewi goto foof kala koɗe waɗa réseaux sociaux yo andu kadi ko waɗi hen wonde e gueɗe keride saka noon e ɗin taw kadi ko dossier ko fate tan médicament ji en ko fate kono judiciaire en hani eko nandi hen ko taw koko heeri ɗum ɗo foof jomum kadi ene foti rentade ɗum noon waɗiɓe wadde ngoɗo jertinago ɗo ko caɗele dey ha hande tooɓo nan toon fodde ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi e tati e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi jeetati taw kadi ko neɗɗo ɓen taw kadi ko joguiɓe caɗele tooɓo no fewi bonni koɗɗorde mabɓe no fewi taw hen ujunaji nogas e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeegom ko worɓe sappo e jeenayo e temedde jeenayyi e nogas e tati ɓen ko rewɓe e capan tati e ɗiɗi ujunere capanɗe temedde jeetati e capanɗe jeetati e jeenayyi ɓen ko sukaɓe ɓen foof ko dañɓe toon caɗele tooɓo ngo no wayi hewde doole ni bonni koɗɗorde eggini yimɓeɓe ɗum noon aɓe teski hen noɓe mbiri temedere e sappo e ɗiɗi taw kadi ko ɓen belsuɓe e capanɗe joyyi e yimɓe jeetato taw kadi ko ɓen ko sankiɓe hen
toon to leydi hono Côte d'Ivoire to nde ene wayno ko conférence battowo taw kadi ko laabi sappo ɓiyol taw ko ɓen jagorde taw ko leyɗen hono Afrique fowate e taaride mbawi toon rin toon to Abidjan lamol ko leydi ndi ñande alkamisare taw noon ko wawi kay wadde ngal ɗon taw kadi kono pottidal ko Nations Unies wonde Union africaine kañum e Banque africaine de développement ɓe mbawi hono rendu toon e ƴewde rendinde peeje mabɓe gam haɓade ko wiyete bonnude taaridi hani ko fati noon ko fati e gueɗe dande maayo kala ɗum noon e haɓade kay wonde kay taw kadi ko haɓade yooro ɗum ɗo foof ko darde mabɓe woni gam kay wiide wonde yimɓe woni han kadi e oɗo saaha ko goto foof ene foti kay wattude haqqille reena taaride mum gam kay wasde jongade caɗele ɗum noon ko weeyo o ngo toon to Niger toon dey ko ene wayno ko caggal kono toɓoji mabɓe kadi mbaɗɗi toon ɗi ha gaddi caɗele kewɗe ene teska hen noon ɓe dañi hen kamɓene ko caɗele mawɗe no fewi toon to Niger to noon gila ka e lewru juin taw kadi ɓe dañi toon caɗele ma won ujunaji ma won temedde capanɗe jeeɗiɗi e tato ɓen yimɓe taw kadi ko sankiɓe hen temedere e nogas e goho taw kadi ko ɓen taw ko jooli temedere capanɗe joyyi e ɗiɗo taw kadi ɓen ko kuɓeje jane mumen ɗin galleji ɗum noon kadi caggal ɗum temedde capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ɓen yimɓe kadi ko beltuɓe no fewi gila noon e nayyi nduɗo lewru ndu gonɗen ko toɓoji kadi ene jokki arde toon haaɓe mbawi kadi dañde toon caɗele toɓoji naati e galleji mabɓe fodde kay temedde jeeɗiɗi e sappo ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi taw ko neɗɗo ɓe pecci e capanɗe jeenayyi e nayyi ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetati e tati taw ko foyre hani e kuɓeje janɗe ma won capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere e temedde joyyi capanɗe jeetati e ɗiɗi taw ko ɗin galleji ɗum noon ɓe mbi noon taw kadi ko diwanuji ɓurɗi kay dañde ɗen caɗele ko Tahoua wonde Maradi taw kadi ko Tahoua ma won capanɗe jeetato e yimɓe jeeɗoto canki hen capanɗe jeetato e jeegom toon to Maradi ko ɓen dañi noon caɗele ɗum noon taw won ko fati noon e commune Zender wawi dañde capanɗe nayyi e jeegom taw kadi ko on duttiɗo joomum ɗum noon e ɗin temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom taw koto commune ko woni e nder Niger fodde kay commune aji temedde ɗiɗi e goho ɓen ene jogui caɗele e oɗo saaha mo gonɗen Tchad toon dey ko ene wayno ko sappo e nayo cukalel wonde e jangguinowo mumen ko ɓen dey canki toon ɗum noon ko ñande joyyi nduɗo lewru ndu goɗɗon saabi ɗum noon ko toɓoji kewɗi doole no fewi gaara e mabɓe toon ɗum waɗi noon ɓe dañi ɗeɗo caɗele no fewi taw kadi ko wuuro noddi toon kono Tisil taw kadi koye canton Guéri woni e nder banggue funnague leydi ndi Kenya toon ene wayno dey ko sunade mawde woni toon caggal nde école mabɓe sumi toon ene wayno waɗi toon caɗele kewɗe no fewi ɗum noon ɓe mbawi laamu ngu wawi wiide wonde balɗe tati ma waw kadi ƴettude ɗum ɓe mbawa kadi kono sunade e majjum ɗum noon wi noon ko gadde toon leydi ndi taw ko William ono ruto kañum bañini ɗum wi wona kodi ko ñande fuɗɗoto ko ñande jeenayyi nduɗo lewru ndu gonɗen hawno koye altinare jeenayyi nduɗo lewru ndu gonɗen ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi ɗum noon taw noon ko famɗi foof ma won sappo e jeeɗi cukalel wawi hen wasde hen fittandu mum wonno ko jamma alkamisare ene joofi aljumare ko nden tigui wonno cumu ngu ɗum noon koye e nder taw ko hakkude leydi ndi waɗi ɗum noon waɗi ko wino hen sappo e jeegomo nane kadi e hôpital taw kadi ko gañanɗe musɗe jogui Soudan yimɓe hewɓe noon ene wayno gummima e nokkuji mumen ɓen kadi men jeehi banggueji goɗɗi gam moliyade toon ɗum ɗo foof ko Soudan leydi ndi no wayi jiiɓade ndi guerre mum e mintereɓe haɓoɓe jamma e ñalawma waɗi kadi taw kadi ko musibaji kewɗi no fewi ɓurɗi noon mawride noon e windande kala ɓe mbi ko ɗiɗo ɓuuri musde hen sa yerodiri ɗumen e ɗen goɗɗe wi noon ko expert taw kadi ko toppiɗi ko fafete violation taw kadi ko ɗumen haqqe aadi wawi kono bayyinde ɗum taw noon ɓe mbi wonde ko ɓe noddi noon wonde kadi taw kadi ko force taw kadi intervention mari ma wawa kadi arde wawa kadi dandude ɓen civil en Cameroun toon dey ene wayno dey ko toɓoji kadi gari toon ha kewi e nder leydi ndi toon to Sahel to e nder ndiɗo hirani noon aɓe teski noon wonde Cameroun kadi ene jeeya kadi e ɗen leyɗele dañƴe kadi kono caɗele no fewi ɗum saabi noon kadi ko ɗin diwanuji ko nande banggue rewo o ɗon hakkude mabɓe e Tchad en
Nigéria en Niger en ko caɗele mawɗe goni toon RDC Congo toon de ɓe dartini hono kadi halalde mabɓe ɗi oɗo saaha tawno ala ko saabi ɗum so tawi ko yummum on gardiɗo hono leydi ndi hono Félix Tshisekedi biyeteɗo hono Mamma Marqué ko on tigui wawi wiide wonde ɓen ardiɓe kay ɗin kawuji ɗiɗi woni Dewo Bisi Bou kañum e Augustin yoɓe mbaɗa feere ɓe dartina hono jeyɗe ɗi ɓe mbawa kadi hono haaldude madde kay jaam ene wawa kadi hono duumade toon Algérie toon dey ene wayno dey ko hono suɓaɗo gartoɗo hono leydi ndi ko ñalawmare asetare jeeɗiɗi lewru ndu gonɗen ndu Abdel noon Majid Tabou ko gardi hono leydi ndi ɓe mbi ko on yakorade on ɓoyɗo e laamu ngu yakora ko on ɓuuri jogade hono yakare e wawde kono nawde ɗum kono noon sukaɓe noon waɗaɓe kadi joñaɓe banggueji e kadi leptaɓe waɗaɓe e kala hunde foof ɓen de en jogui hen kam caɗele mawɗe no feewi e noɓe mbiri toon to Jolam Jaɓeri leydi Français gardiɗo hono jagorɗe toɗɗaɗo kesso pullo ñande alkamisare 5 lewru ndu gonɗen ndu ɗum no de kanko noon o wawi noon wiide noon amo yakori tan ko hedde e mandat Emmanuel Macron ko mawa kay won ardade hono jagorɗe leydi ndi o wi noon mo arti toon kala kay ko taño toon hakkude mabɓe ɓen ɗin partie mo wawa arti toon deƴƴal no fewi caggal noon ndew invita e taw kadi ko e télévision amo jokkodira e ɓen jeydiyankoɓe Allemagne to nde gardiɗo hono leydi hono Ukraine wono taw wawi hon tawtade hono bato mabɓe ñande asatare 6 lewru ndu gonɗen ndu ɗum noon ene wayno dey ɓe mbi wonde kay wonde kay jogganɗo emo jungo ɓe kanko de ala ko ñaagui tan so wona ɓen yo ballum kay e kaɓɓirɗe gam habtade leydi hono Russie ɗum noon ɗum waɗi noon Washington wonde ka qirrima ma waw rokkude hono taw kadi ko mintere mabɓe woni hunyankoɓe fodde 250 taw ko million kalis dollar gam wallirdeɓe to ko ene wayno dey ko Argentine ene wayno dey ɓandu majjunodu taw ko ɓooyi taw ko dictature civil o taw ko militaire taw ko argentin wonno toon ɗum noon wawi kay wono yiitede caggal kay nde mbaɗi holkiso taw koko leeɓol taw ko sukudu makko ɗum no takkuno e ɓandu makko sakande ɗi ɗum noon ma won duuɓi 49 ɗum noon ko caggal nde mbaɗi oɗon taw ko prélèvement wiyete ADN ɓe mbawi kay andude koreji oɗo taw kadi ko cankiɗo toon to Brésil gardiɗo hono leydi ndi Lula kañum de o itti e jagorɗe o itti e golle mum ngal ɗo jagorgal taw ko Silvio Almeida taw ko jawo e duuɓi 49 kanko wonno kadi ko fate e droit humain kanko noon o tuuma noon ko waddemo gueɗe ɗe pewani e ɓen rewɓe ɗum noon o itta e golle makko ko ñande aljumare ɗum noon 6 lewru ndu gonɗen hande toon to Mexique toon de on ɗo yimɓeyanke taw kadi ko pianiste biyete on Sergio Mendes kanko dey ko lolninɗo ko wiyete kono bossa nova ko e nder windande nde kala ko on rutti e joomum taw o yaari ko duuɓi 63 toon to Los Angeles ɗum noon ko toon o sanki États-Unis d'Amérique kanko gardiɗo hono jaggoɗo hono leydi hono britannique Keir Starmer am foti yindede e John Biden ɗum noon ko ñande 13 lewru ndu gonɗen ndu 2024 toon to Russie toon dey toon to Kremlin wawi kay wiide wonde caggal nde leyɗele dendude Amérique itti kay wonɗene jayɗe risnaɓe gonnoɗe toon de noddirteɗe taw kadi ko Russia to dayi RT kamɓene ɓe mbi kamɓe jayɗe gonɗe ka to taw ko jeeyi ɗum ko leyɗele dendude Amérique kamɓene kay maɓe mbawi ustude kamɓene dole mabɓe kono nde RTN kamɓene ɓe mbawa kadi ittude ɗumen ka laaɓa kamɓene ɓe jofto ko ɓen mbi ko si Jordanie toon dey hôpital taw kadi ko Palestine wawi hono bayyinde e wiide kay hono abritinajo goto sankima ken caggal kay nde dañi bal e hoore gasi ha laaɓi to Madina Gounass wonata ko Amadou Samba Lo to nate ɓosoje to ko Abou Saydou Ba to Liksay Ba ɗo e haalirde ko Alassane Oumar Mbocco gorko mo Sandogu yo jaam jogomi jogomon.